jey ɗo lobbono e waɗi loloppo waɗu nyallen adnaaru o leere leere yiɗde wadde tayrede bawɗe adunaaru weli oy similla hoɓɓe noddama dado sadu sangari alabarka oy habita ɓi umaru sadum hammadu umaru jali jallo saydu umaru jibiliru jallo oy jalika alhaji hammadu yidde wadde lobbel morama oy cewɗi adunaru lere ka weli wal woni jimal sukaɓe ilim dawda bari aram hasan sangari bari arim bilanseri wari yesida wondeji way salam o salminama on weltanama jammon lamdama sanne sanne ok Allah waddu jam